faaro yar kadi woccire bam yini hen faaro lewru korka yiyama jango ko korka jango ken dawroɓe korka baabe hakkuna malla wawa horndemi ɗo sonno feccere mburu piya hen beurre beurre mayonnaise confiture chocolat mbaɗa hen ɗum ɗo fromage gasi Ay. ala bam hala ko mbatta mburu ɗo yer teju je me prépare mburu mar joni wadde kadi ƴeew yawno gara pakiyam ano lewru korka mata yan ko ɓorniɗa ko ko wondi men ya ɓorno ɗum ɗo lewru korka yimɓe ne koori mbiya kadi wima affaire sera so ɓamɗa ko jabde ka korɗata ɓorno ɗiɗo koltuji ɗum ɗo ma fof woni koye bowal ɗum weli kam babaɗa yurno mbeɗa haalde maɗa wiya ɗum welma ko weli kam ko ɗum mbaɗe mo si e bowal anam ñakki joom ha joom bamman han ma wuurde seeɗa ganduɗa hen bowal kono noon andi ko kalɗa ko won hen bonnata korka wadde mi hettidaki ŋablade bonnata korka istulude bonnata korka ɗanade ha hoyƴora ene ñaamen bonnata korka ɗum ko aybuɗi bonnata korka salguinade altina tan woodi ko naati nder korka ma boni ɗon kono a jaggat uy wop yaram mbasa sumdemi noon pa wop aray ari joni won korka baba kala neɗɗo mo hoorani mbeɗa yaadi hen min kay mi wonta hortade ko ni mi wonta nda woppu goppo no way ko normal kay joni mone fuɗɗo wonde normal hol kaltima hokkuma kaltere neɗɗo naɗɗo aljanna setta yaltina no kalte hokkema ando baba nayi ko waɗi ko o fudira noon yooɗi wallahi ɗo Allah siɗa sikalo irma yon emi signal baba yi horhal yettuga horhal